bandiraɓe assalamu aleykum on calminama on yeeɓiyankoɓe ayawo Pini TV siftine bandiraɓe eɗen ɗo henna hande duɗal école Ceerno Souleymane Baal ɗo tigui e Guédiawaye ko conférence mo ganda association pour le développement de Ngouye fede nde ganda hande tambi ko ɓamtare koreji meɗen Ngouyenaɓe wonɓe ɗo henna e Dakaru hitande kala noon eɓe juɓɓina ɗum eɗen gandi kadi ko aadi mo ganda ɓe mbaddi ɗum e o mo ganda ko ceerno meɗen ceerno Mamadou Niass médiateur o ko ɓoyatama en bismomo ɗo henna hono Aliou Ibrahima Kébé ɗum noon kadi ɓe cuɓimo toɓɓere nde ganda hande kadi ina notiti ko yewti e rendoji meɗen bonen ceerno Mamadou Niass kadi ɓolti ɗum no fewi no fewi no fewi eɗen mbawi wiide guila hojomaji walla mbiyen waktuji sappo yaɓanma ha juulal takusan vraiment kam ɓe ɓolti toɓɓe nde kam no fewi no fewi no fewi kadi worɓeɓe e rewɓe kadi moni kala dañi hen kadi gartam no fewi no fewi ɗum noon ala no mbatten ma en bismo omo ganda ko ceerno men ceerno Mamadou Niass kam ganda kañum wonno tigui conférencier o wawa kadi andinde bandiraɓe no fewi no fewi no fewi juɓɓudi kadi e yettude kadi omo ganda ko ceerno meɗen halifa meɗen ceerno men ceerno Ali Kébé eɗen gandi foof noon so tawi dañama koye ballal Allah kono kadi koye ballal kadi dowoji makko ɗum noon sikki ala kanko ceerno meɗen ceerno Mamadou Niass mo ganda kañum tigui ɗowno oɗon conférence ala no mbatten so wona kadi rokkudemo konngol ɗum noon ceerno Mamadou Niass ko association pour le développement de Ngouye hitande kala noon eɓe mbaɗa conférence kadi ko aadi bil aadi hakkude ma kadi e mabɓe a huftidini oɗon aadi wadde hannde kadi ɓe dippi kadi toɓɓere ko yewiti kadi e rendoji meɗen ɗum noon mi rokkuma aɗa huccire a yawo Pini TV camdira e bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullah Abdoullahi Moussa jarama calmini bandiraɓe foof en juurima ɗumen hande kadi ko kikiɗe ɓeyɗo tortoɗe e kikiɗeji limtataɗo kadi e kikiɗeji oɗo kikiɗe wiyaka goho wiyaka ko ɗiɗi wiyaka ko tati hitande fof nde Allah addi e nder nduɗo lewru barkindu e bandiraɓe sukaɓe Ngouyenaɓe ina jogui darde e yuɓɓinde ɗeɗo henne gueɗe e oɗo henne nokku taw kadi ɓe juɓɓiniran ɗum hay hunde so wona haaldude e yewtidde ko diine yamiri e ko diine sali ɗum adduno min ɗo hande yewtidde o ko diine yamiri e ko diine sali ko Allah haali e ko nelaɗo Allah sallllahu alih w sallam haali e ko ɓe jamiri noon e ko ɓe kaaɗi ɗum ɗo rendino ɗon hon yimɓe hande ɗum ɗon ceerno Mamadou Niass ɓe cuɓima hande toɓɓere beete aɗa wawi artude nde ɗon toɓɓere eyyi ɓe cuɓima toɓɓere nde ganduɗa hande ko toɓɓere hande haalede surtout haqqeji poɗɗi yaade hakkude sohnajo e joom galle mum woni debbo e gorko haqqeji poɗɗi yaade hakkude mabɓe ɗi ko haqqeji ɗi ganduɗa poɗɗi darsede poɗɗi jangguede poɗɗi famnede poɗɗi kadi andinede ɗum ɗo ɓe cuɓino hikka tabarakallahu ahsanul khaliqin eɗen gandi hande a wayrata hande dewgal waɗama hande tan balɗe ɗiɗi balɗe tati nanta dewgal ngal faati e goɗɗum tawa ko waɗno hen ko waɗama hen no gollirama ɗum ɗon balɗe ɗiɗi balɗe tati tawa nana yimɓeɓe ceeri walla naati e goɗɗum ɗum noon so tawi dente mbaɗni ne mbaɗe jomumen jooɗo gona e haaldude ɗum gona yewtidde ɗum gona hen rentinde gona hen rerɗinde ɗum woni dental ngal hande ɗum ɗon alhamdulillahi rabbil alamin eyyi ɗum noon a jarama kadi ko Abou Samba Diop kadi nuli ɗo ene délégation ene fof ko hen jeyɗen kadi vraiment hande Pini TV kadi eɗen calmina Thiat caméraman o hande kadi ko enen ñalli ɗo hen mbaɗi couvrir oɗon événement hol konnguli cuurata fade ayawo Pini TV alhamdulillahi rabbil alamina ayawo Pini TV nde wonno mboɗo humpiti nokkuji ɗiɗɗi foof kadi ne lelgo mumen e ndereru mabɓe e yidde humpidde yimɓe dendagal kala ɗo koɓe kumpano ɓe kumpito ɗum noon mbaɗa andi ko radio ngo noon e ayawo ngo foof enen to banggal muɗum eɗen jettaɓe no fewi guila noon e kanko Abou Samba Diop ha yetti ganduɗa mana gonɗo dow o hono ceerno men ceerno Daouda e onon kadi ne aroɓe ina ɓatto ina gadda kaɓirɗe ina gadda fofoof ina ndenda yimɓe dente ina ndenda yimɓe haajuji ina ndenda yimɓe waajuji ɗum noon ko hunde wande fayida no fewi min jettiɓe no fewi min manti on kadi no fewi camaraman o e an Abdoullahi Moussa e heddiɓe toon ɓe foof mi mantama kamɓe foof ɓe jarama no fewi eɗen ñaago Allah subahanahu wa taala hitande foof ne mbawa toon aɗa tawani ina waɗe hankkadi wonta direct ɗum ɗo kadi yo Allah waɗ ɗum bi jahi nabil Moustapha sallallahu alih w sallam e barke qouranil azim a jarama a jarama ɗum noon no mbiɗen nani ni tan eɗen ɗo henne école Ceerno Souleymane Baal ko yewite association pour le développement de Ngouye eɗen gandi hitande kala eɓe juɓɓina ko yewiti ko ha hande kadi conférence diine ko ceerno Mamadou Niass wonno conférencier o kanko ɗon no yewtere nde o arti kadi mbiɗa sikki ko yewiti e toɓɓere nde ganda ko suɓade
oɗo henna ko eɗen mbawi wiide kañum jogui jokkodirɗe wadde o heedani caggal ko yowiti ha hande kadi o association ɗum noon eɗen mbawi wiide tan médiateur Aliou Ibrahima Kebe aɗa wawi artande en e ñalawma o caggal min calminma. moƴƴi ceerno Ablaye Moussa Kebe Allah jarama a jarama ko adi fof eɗen jetta Allah eɗen juula e nulaɗo sallallahu alaihi wa sallam eɗen jetta dendagal bandiraɓe arɓe ɗo en han taftara yewtere nde en ko yewtere nde ganduɗa eɗen gadiri ɗum wadde e nder lewru korka so oɗo saaha heedi eɗen jetta Allah eɗen jetta jewtowo meɗen o hono Mamadou Samba Niass kono kadi mbeɗa ardinaji jettoru ndu en mawni meɗen musidɗo meɗen bandi meɗen Abou Samba Diop mo ganduɗa ene wayno ko kañum saabini garal ɗo en hande Pidi TV kadi e onon arduɓe en fof an Ablaye Moussa Kebe jeyaɗo ɗon Ngouye e musidɓe ɓe garɗon hen fof guilay joguiɗo caméra o e woɗɓe hedde banggue karallagal ko yettere Allah no fewi e ndeɗo yewtere ko yewtere adorade ko yewtere nde ganduɗa eɗen mbaɗa ɗum gam wallide yimɓeɓe e diine mumen saabu yewtere nde so tawi en ƴeewi titon nde yoytino koye foddeji walla mbiyen baɗɗiɗi e hakkeji hakkude debbo e gorko e nder dewgal en jii ceerno Mamadou Niass arti hen no fewi kadi yimɓe dañi hen fayida no fewi dañi hen jangde no fewi dañi hen tindinoje ɗe ganduɗa eɗen ɗamini tan soɓe kooti inchallahu taala maɓe daftoro ɗum e nder gurdam mabɓe maɓe naftoro ɗum e nder galleji mabɓe ɗum noon ko weltare mawde wodani min jogui ko weltare mawde kadi min jogui e moɗon onon arɓe en arɓe tawtere nde yewtere Allah jarama on jarama on machallah kadi eɗen gandi no mbiɗen ni tan ko hitande kala mboɗen aadi men kadi hitande aro inchallah yo Allah rokku men kadi cellal kadi juuɗe balɗe moƴƴir battane ha mbawen kadi yuɓɓin ɗum kadi e dow jaam ɗon kadi vraiment kadi yettude Pindi TV kadi yettude omo ganduɗa ko DJ Thiat to banggue caméra o on jarama bandiraɓe on calminama moni foof inde muɗum e yettode muɗum kadi eɗen mbiya on bisimilla mo ganduɗa en joguiɗo fuɗɗi kono alaɗo haaɗi ma en gartu hen ko ɓoyata so Allah jaaɓi inchallahu rabbi mbaɗen hen tan ko ruttade en sernaɓe ɓe cakki tan en duwa o mbawen fuɗɗade golle ɗe ñagoɗen Allah yo en puɗɗoro bisimillahi rahmani rahim gortoɗen alhamdulillahi rabbil alamin ceernaɓe ceerno Mamadou konngol arte moɗon ceerno Demba bisimilla ceerno Demba hoto mbaɗe nagel barol sakki ceerno Demba ceerno Demba wiye mbaɗ fatiha salatu fatiha ayatul kursiyu e holɗum e ya latif laabi jeenayyi cakkitorɗen salatu fatiha bisimillah mbiya amin ya rabbal alamin yallah jaɓanen amin ya rabbal alamin ceerno Demba jarama yallah yo moƴƴere yallah jaabu duwaw bandiraɓe en garti kadi salminde on moni fof inde muɗum e yettode mum eɗen bismo on debbo e gorko suka e mawɗo ha tenti noon kadi e hoɓɓe jilluɓe en ɓe hoɓɓe jilluɓe en tawi kadi ha joni jeeya ko e nder meɗen sen limti tan juumen sen limti woda mo ndiwɗen juumen ɗum noon tagata en jiiɗa limtude eɗen bismo hoɓɓe yantuɓe meɗen ɓe ha joni kadi tawi ko jeeya ko e nder meɗen bisimilla mabɓe en beltima e garangal mabɓe woni hen debbo hen gorko hen suka hen mawɗo hen eɗen bismo kadi dendagal bandiraɓe guynaɓe saabiɓe hande ngal ɗo potital ndeɗo yewtere inchallahu taala nde jogoɗen wadde eɗen gadorɗen wadde e kala saaha nde korko yonti so wona sen ƴeewi ko ɓenni ɗo ko hen woni duuɓi ɗiɗi walla hitande wotere en mbaɗani sababude rafi gondanoɗo o eɗen ñaago Allah yo Allah fawtanen oɗo rafi bonɗo ewa lomtine jaam cellal kisal e nder renndo ngo fof e nder leydi ndi fof e nder aduna o fof ene wayno yewtere nde jiɗɗen wadde hannde nde so Allah jaaɓi inchallahu rabbi titode muɗum ko hakkeji e baɗɗiɗi debbo e gorko e nder dewgal se mbi dewgal ko debbo e gorko joni noon goto hen fof holko woni baɗɗiɗi muɗum e goɗɗo on holko woni hakkeji muɗum kadi e goɗɗo o ɗum ɗon noon e moƴƴi ene fof mbatten haqqillaji rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe ha tenti noon kadi e wonɓe dewle ɓe ha tenti noon kadi e wonɓe dewle ɓe ene fof mbatten haqqillaji ha tenti noon kadi e wonɓe dewle ɓe
so mi wi enen fof mi nawri hay ɓe gonani dewleɓe saabu eɗen ɗamini inchallah eɗen ñaago janggo e jaam inchallah kamɓe koye mabɓe koye dewle ɓe jogori yaade koye dewle ɓe jogori faade woni ko worɓe woni ko rewɓe ɗum noon hay mo suwa nadde hen taw so tawi heeɗima ko haalti hen ko ƴetti hen faamamu e ma waw naftorade janggo e jaam so naati hen kono kadi ha tenti kadi enen wonɓe nder muɗum ganden goto men fof holko waɗɗi en e nder dewgal holko woni kadi hakke meɗen e nder dewgal woni ko debbo o walla woni ko gorko o ene wayno ko nittito nde lelori eywa barnoɗo en yewtere nde noon ene wayno ko ceerno meɗen mawni meɗen miñi meɗen wonande won hen bam meɗen wonande won hen kaw meɗen wonande won hen fofom meɗen biteɗo Mamadou Samba Niass lollirɗo Mamadou Madina kanko woni jewtano en e nder guinol gollal ngol so Allah jaaɓi inchallah eɗen jogori huccande joni kollitgol kanko Mamadou Samba Niass hol gonɗo Mamadou Samba Niass hawnaki wona meɗen gandimo hawnaki wona meɗen gandamo hawna kadi hoɓɓe arɓe meɗen ɓe kadi gandamo inchallahu rabbi so tawi en kollitima ha en kallitima en dokkuma konngol e on saaha o natan en nder yewtere nde kettoɗen haqqillaji meɗen tawa janggo e jaam so yewtere nde gasi en daña ko nawtuɗen so yewtere nde gasi walla ni e nder muɗum sahaji fof ma en mbaɗen jimɗi sukaɓe meɗen ɓe gonɗen ɓe henna yimoɓeɓe ma en dokkuɓe konngol ɓe jima kono kadi ɓe tinnoɓe mbasa hen junade no fewi saabu eɗen gandi gonɗen koye korka te hiiri te goto men fof foti jofteyde galle muɗum so ceerno Mamadou gasnini kadi ma en dokkitɓe kadi ɓe jima seeɗa ko adi nde tongaten yewtere nde inchallahu rabbi ma en mbat tongol so tawi en tongi ha en kalliti ma en dutto en namde jaabuji saabu welnata yewtere ko wadde namde jaabuji yimɓe en namdo ko ganda yimɓe en namdo ko tundi haqqillaji mumen yimɓe en namdo ko jiiɗi namdade foof tengti noon kadi taw ko yewtere nde yoyti sen donkani en jiiɗa yalta yewtere nde so yalti yewtere nden kadi ha joni so tawi tan abbite koye diine meɗen ko wallite diine meɗen ko tinnaten e diine meɗen ɗum ne kadi ala basi cikkomi kono noon ɓuuren tigui rigui namdade ko yowti e toɓɓere nde en titon nde so Allah jaaɓi inchallahu rabbi so tawi ɗum yawti noon inchallah hankanti natanten koye uddugol yewtere nde kono haade meɗen uddude noon ene jogui kabaruji ɗi jiiɗen yettinde bandiraɓe meɗen guynaɓe arɓe ɗo en hannde debbo en gorko en suka en mawɗo hen bandiraɓe jaafa ɗum ene wayno ko ni guinol golle ngol lelori joni noon tawɗen kolliti guinol golle ngol eɗen jinno e ruttade e kollitgol o ceerno mawɗo mo ganduɗa kañum jogori waɗande en yewtere nde kanko woni mawɗo meɗen Mamadou Samba Niass lollirɗo Mamadou Madina Mamadou Samba Niass lollirɗo Mamadou Madina ene wayno jibina ko hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e jeetati 1958 to Ngouye ceerno Mamadou janggi Qur'ana koɗo ceerno Souleymane Ly ɗo peete ɗo tuggandema e hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi ha ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati 1972 1980 ɗum kam minen koye amen wonko min ceedi hen gaga ɓe rendi pelle ɓe hen gaga fedde makko dow nde gaga mawɓe kono ha tengti e min e Moussa saabu nde min janggata école perte nde ko minen gonduno ɗon e leegal ne wiye rumde miɗen min goni galle Mamadou Alassane ɗo min jeppintono kanko o woni galle ceerno Souleymane Ly ko ɗon kadi o jofni Qur'ana nde o jofni Qur'ana nde kadi o fuɗɗiti kadi alluwal makko eyyi ene wayno noon o waddi hen kadi jangde sariya to banggue sariya eɗen mbawi wiide o jangi hen defte kewɗe o jangi deftere Lagdariyu o jangi Muqaddimatul Iziya o jangi Risala e defte goɗɗe nanduɗe hen kanko ceerno Mamadou Niass o jokkoyi jangde makko to ceerno Hamidou Sy ceerno Hamidou Sy kadi ko ceerno mawɗo mo ganduɗa ko fanaynajo gonnoɗo ɗo ene nder Dakaru on kadi ene wayno waddimo e ceerno biteɗo ceerno Ibrahima Biresi ceerno Ibrahima Biresi kan to Galoya gaga ndeɗo jangde fof tawi en ƴeewi to banggue Qur'ana e to banggue sariya ceerno Mamadou waddino en kadi jeeygu mo jiitano ko commerçant mawɗo wonno mataw ko wiite ko tan neɗɗo foof eɗo Allah hoddiri yo yaaru
ene wayno jangde ɓurana nde sari o e darde makko hannde to bange diine o wawti nguɗon jeeygu ha ene wayno o woppi jeeygu ngu kono ko commerçant mawɗo wonno ɗo en to marché Colobane ene wayno kadi ceerno Mamadou ha joni no mbiruɗen ndi henna fuɗɗi tafsirde koye juuɗe ceerno Ibrahima Kane won ceerno Ibrahima Bidesi Kane mo mbiɗen o tafsiri ɗon kono wona duuɓi 3 haade makko jokkude golle eyyi ene wayno oɗo saaha mo jogui duɗal ɓurana ngal o jangguinta ɗo ene Madina Gounass woɗɗani ɗo en e nder ngal ɗo leegal te kadi omo jokki tafsirde ha joni kala nde korko yonti ene wayno omo jogui tafsir mo waɗanta bandiraɓe julɓe teskoɗen kadi ha joni e nder ngal ɗon duɗal kanko ceerno Mamadou ɓarni almuɓe hewɓe dursiɗo makko ɗo ɗum ɗon noon ko yettire Allah e ñagade Allah kadi yo Allah yawɓeyde yo Allah nawɗum yesso kadi ni so tawi en mbi ceerno Mamadou Niass Mamadou Madina hay goto meɗen enen guynaɓe kam en majjani darde makko e nder wuuro ngo ha tenti noon kadi e nder mawludaji ɗi mbatten ɗi tuggandema hitande 1996 1996 ha fewi joni ɗo jaraten ɗo en inchallah ko darde makko tengtude ko darde makko mantinide e nder wuuro ngo on banggue tengti noon to banggue mawludaji ɗi saabu kala hen mawludu jontuɗo en goppatamo caggal so ardaki en o heedata caggal ko kanko jogoto guila ɗo en e nder oto he jimɗiɗi ha jettoɗen to wuuro ngo o jogo toon kadi jammo o dardo e ceerno aali ceerno makko ceerno meɗen enen foof ha kadi mawluɗo gas enen foof kadi gattiden makko sakkiti ɗum tan ko mawluɗo ɓennuɗo ɗo henna ɗum ɗon noon kadi enen guynaɓe debbo hen gorko en suka en mawɗo eɗen ñaago Allah yo Allah juutno balɗe moƴƴi battane yo Allah ɓoynuma e nder ɗon darde Allah yoɓambo kadi darde makko nde henna ene wayno tan e nder dabɓa nafowo ko ɗum ɗo jinɗen hollide seeɗa e gurdam ceerno men ceerno Mamadou Niass lollirɗo Mamadou Madina ɗum noon bandiraɓe oɗon jaafo so tawi haala ka juuti kono ko hunde kadi jinɗen hollidde nde ganduɗa e mbawade hollidde ko adi nde dokkatenmo konngol o natana en golle ɗe ɗum noon ceerno Mamadou bisimilla ma mbaɗa kadi no gowɗa waɗirde bandiraɓe arɓe ene kadi mbatten haqqillaji no moƴƴi ganden ko addi en ken helli faaɓe mbatten haqqillaji e yewtere nde dañen ko nawtuɗen kadi nafta en janggo e jaam inchallahu rabbi bandiraɓe oɗon ɗacca haqqe on jarama no fewi on jarnamani kadi oɗon ɗacca haqqe oɗon jala oɗon jaafo e nder lewru korko ndu min jalli min jaafima yo Allah waɗen yallaɓe yaafaɓe yo Allah jaɓanen dewmen Allah heewde e famdude waddanen enen kala julɓe on jarama ceerno Mamadou bisimilla ala on fannu ko an jeeyi ɗum on fannu ko an jeeyi ɗum no waɗi fayida de بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا بندرابي كمبتن مي إكو أهاليكو woodani nde wonno fof o timmini kono kadi o timmini koye timmal moɗon o haali konngol ngol kadi moƴƴi kadi koye moƴƴere moɗon ɗum alhamdulillah ko yettirte Allah ko ɗum yettinte jeeyaɗo Allah o Allah kala ko jettirɗa Allah ko ɗum yettintuma Allah ɗum noon nde ɗo yettode ko enen pop ndendata jettiren ɗum Allah jettoɗen kadi enen pop e Allah Allah jaɓanen ngal ɗo gollal kadi ne wallita ɓeɗo golloɓe ngal ɗo gollal ndeke ko men ko hanki e ko men ko joni joni fof koko mon kan ɗum noon yo Allah timminen en jaltaɓe jasakumullahu khayr en mbiya kadi bandiraɓe guynaɓe yo Allah yoɓon moƴƴere timmude musidɓe arɓe notitade e noddandu ndu gardani so wona hettade konngol Allah e konngol nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɓenne kadi ni yo Allah yoɓanen ɓe
ɓaade feewa ko ina wiyane hiira te wonko cohluɗen no foti fof hay soko konnguɗi ɗiɗi kala e men ummiɗo ɗo nawtara ɗi ɗum noon en kuccantu ɗum kono hade men huccande noon ko siftinde en o haali ɗo joni inde ceerno men ceerno Ali Kebe yo Allah yoɓan en bo daiman o haalat o wiyami Mamadou mi yambo naam o wi lekki dariki e dow leydi cate jetti leydi jeeɗe ɓiiri ko gooti mbiwomi holkin o wi diine l'islam o wi lekki dariki e dow leydi cate jeehi ha jetti asman jeeɗe ɓiijo ko lekki gooti mbimomi holkin kadi o wi ko diine l'islam o wi waktuji joyi woni cate cariɗe piilte aduna o hen caral fof noon ko keccal o wi kam Mamadou mbimomi naam o wi hay goto jooɗake dow cate ɗe noon so wona gonɗinɓe Allah e gonɗinɓe nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yew joni noon sen ƴeewi enen holko addi en ɗo addi en ɗo ko notade noddandu holko nodduɓe ɓe noddiri e holko notiɓe ɓe notori ay ɗe gueɗe ɗiɗi ko gueɗe ɗiɗi poɗɗe andede noddaɗo e nodduɗo nodduɗo ko noddiri notiɗo ko notori kono ndeke nodduɓe ɓe noddi koye konngol diine notitiɓe notiti koye konngol diine ɗum noon kaalawo o haalanten koye diine ay diine o holko diine o wonno woni l'islam on l'islam woni mo ceerno o wi lekki mum fuɗi koye dow leydi ɗaɗi muɗum nane leydi jeeɗi ɓiiri yettima toon cate nane dow asman jettima asman jeeɗo ɓiijo cate ɗe nan mbifni e aduna o enen julɓe ɓe noon ko enen jooɗe dow cate ɗe joni noon holko poɗɗen wadde e holno poɗɗen waɗirde holno poɗɗen wurdude e holno poɗɗen wurodirde ɗum ɗo la budde goto men fof fiɓa ɗum e aqida timmuɗo hade men ummade ɗo henna nuna eɗen mbiya wassalatu wassalamu ala asrafi lmursalina nabiyina wa habibina muhammadin sallllahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin wa sallama tasliman kasira wa ba'd fa ayyuha as-sa'adatu wa sayyida ayyuha al-ikhwatu wal akhawat السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدأ أولا بحمد الله الذي أنعم علينا بالصحة والسلامة والعافية ليلة عامين كاملين انتشر فيهما وباء كورونا في جميع أنحاء العالم شرقه وغربه فهلك بسببه خلق كثير وانتشر الفقر شديد في الدنيا وأصابت الهيرة شعوب البلدان وحكماتها وبطلي الناس وزلزلوا زلزالا شديدا ولكن الله برحمته العميمة أجاب الدعاء المخلصين من عباده فعزل المرض وجاء بالعافية وصفي المرضى وتوقف المرضى كأن لم يكن والحمد لله رب العالمين بندرابي تشغل نجتو دنا الله يا أروندي نجول دنا رسول صلى الله عليه وسلم mo ganduɗa kanko woni habib sa tottino yimoɓe ɓe joni ɓe mbi a wiya ɓe jiman en habib maɓe mbi ya muhammad ko ya habibi de ya muhammad kun tabibi ndeke ko habibu foti wonde tabib ayi giɗoma ko on woni cellinowoma ko sellintuma ko noon rafiji ma ko ittata ɗum ha gasa ko ma jaha to docteur caforowo ndeke alamu o fof so rendi ko mouhamadoul habib ko on tan woni ɗabib bawɗo sellinde dendagal kala rafiji ɗum noon kanko woni nabiyina wa habibina holno wiyete o wiyete ko mouhammad
holko firti Muhammad firtata ko jettaɗo e golle mum kanko rasulu sallallahu alayhi wa sallam woni mbo indi mum fecci pecce tati pecce nayi ko mim ha cewɗo mim del mim ha cewɗo o nde o arani nde niɓɓere niɓɓurde niɓɓidde e niɓe wonɗon e aduna o nde o ari mahal kufru wa dalala o momti keferagal e majjere o itti kala ko wonno niɓɓere e kala ko wonno musibbaji awa babuji o itti ha laaɓi e ɓaade o itti noon mata ma wor ko addi ɗum woni o madda bihi l islam o ari o ɓeydi jaam o ɓeydi kisal o ɓeydi ndenka o ɓeydi moƴƴereji holɓe mo ɓeydani o ɓeydani ko bi ummatihi ko leñol makko enen goni leñol makko enen jooɗiɓe ɗoɓe ɗum waɗi e rewɓe makko tawa ɓende ndewe makko nde ndewri e makko ko yonnude e moƴƴinde sa ƴeewi toɓɓere nde ko ɗum rondi hor rewɓe nelaɗo tawa ɓe ndewri e nelaɗo ko yonnude e moƴƴinde ko fewde e fewnude ayi eyo wa sallama tasliman kasira wa badu bandiraɓe worɓe e bandiraɓe sohnaɓe walla mi wayde konngol mi wiya bandiraɓe sernaɓe e bandiraɓe sohnaɓe sen jiiɗi famde temo en guittata hande debbo guitten hande gorko holko gaddaten ko ceerno e sohnajo aɗa andi ko ɓooyani wonde sohnaɓe waɗɓe manifesté goto ɓe mbi ina wayno rewɓe worɓe ɓe joni ko accuɓe resde mbaɗa andi worɓe ɓe tawata koɓe hulɓe ɓaade ko worɓe e rewɓe goni e resodirde ko worɓe ndesata rewɓe ayi wona eyo mbimi wadde yen mbaylu konngol ngol mbatten sernaɓe e sohnaɓe ɓe so tawi tan ko ɓe keewe aduna o fof moƴƴat yimɓeɓe cuusodirtu kadi ndesodirtu kadi so nistira dewol ɗe moƴƴat jaltaɓe eyo eɗen mbiya jaam Allah e yurmede Allah e barkeji Allah yo gone dental ngal jaam Allah e yurmede Allah e barkeji Allah yo gone dental ngal woni assalamu aleykum woni jaam wa rahmatullahi woni yurmede wa barakatuhu tawa ina wondi e barkeji makko yo gone meɗen gona e umma islam o foof eɗen gardina yettude Allah taw holko jettirten Allah en jooɗima joni ma won duuɓi ɗiɗi jaltaɓe haali joni en kawrani kono alhamdulillah Allah hokki en afiya alhamdulillah Allah hokki en cellal alhamdulillah Allah hokki en eɗen gondi e haqqillaji meɗen ha ko dogannoɗen ko rumtima en holko dogannoɗen woni rafi biyeteɗo corona wona corona rumtima en holko rumtori en ko dowuji moƴƴuɓe ayi moƴƴuɓe ina nduwo hen jamma ina nduwo hen ñalawma gando wi covid-19 so en mbawno tan mbiyen ko wiide 19 wiide 19 ayi konngol ngol o wi guitten covid o mbatten tan ko mbiyen ko mbatten ko wiide holko mbiyeten o mbiyeten ko 19 aɗen jiiɗi hisde holno mbireten 19 ko konnguɗi 19 bisimillah oustas Diarra nanga def alhamdulillah assalamu aleykum wa rahmatullah barakallahu fikum bisimillah ko wiide 19 no duttoɗen ha hande koye ɓurano o jangguinten wona 19 woni karfeje basmala ko karfeje 19 ɗum waɗi nde yimɓe dogi 19 kucci e goɗɗum ko wona 19 ay caɗele garɗe mumen ɗum firti ko yimɓe dutto e Allah subhanahu wa taala gonɗina bismillahi arrahmani arrahim gonɗina moƴƴere woni tan koye juuɗe Allah subhanahu wa taala ɗum noon alhamdulillahi rabbil alamin caggal nde joɗen ɗiɗon duuɓi ɗiɗi saabu dogde
oɗo rafi biyeteɗo corona alhamdulillahi rabbil alamin nde o gasi corona noon dillini aduna o pop e dendagal leyɗele